bandiraɓe musidɓe tedduɓe biyankoɓe Pindi TV en jetti gano en juule rasul sallam en gatti e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala dokkuɗen fartaŋe talata hande o gam arde filande on yewtere mon wiyetede e lewlewal communication enen gandi lewlewal communication nde ɗo jonde hewno joɗa ɗo ko mawɗo Abou Samba Diop enen ñagonomo Allah cellal e kisal ko dumtiɗo seeɗa tan inchallahu rabbi ne wawi taw mo attu ko ɓoyata kono noon lewlewal communication équipe o ne arde au complet enen jungo men nanoga ina ga mawɗo Abou Gaye mo ganduɗa hoorema en mbayri joddade mo plateau enen calminamo no fewi mais également jungo men ñama ga woni ga ko Mouhamed Ndim tokkoro nulaɗo Mouhammad Rasul sallam no kewɗen wiide e kala sa ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gatti e yewtere meɗen lewlewal communication no hannidi ɗum haade men fuɗɗade yewtere nde mataw en tottat konngol jungo men nanoga woni mawɗo men Abou Gaye mawɗo Abou jaam Allah wiyetema jam wiyete ceerno Abbas mi salmini mi juurima en calmini dennagal bandiraɓe yeɓoɓe ene keɗo nde ɗo yewtere lewlewal communication eɗen bismoɓe e yewtere nde ko gonga en mbayrino seeɗa gueɗe ɗiɗi tan gonno hen en gonano sellunoɓe ko mawɗum noon en dañi afiya alhamdulillah alhamdulillah ɗum ko yettude Allah no fewi alhamdulillah en jeehino koyngal seeɗa kadi en garti kadi e dow jaam alhamdulillah noon ko yettirde ɗum Allah e weltanade ɗum jomiraɗo nde tawno ko neɗɗo dañi e gurdam mum foof yo yettu Allah yetta sababuji machallah noon en mbi bandiraɓe tan bisimilla ha yesso ko noon ɗum noon bisimilla ha yesso jungo men ñama ga woni ga ko Mouhamed Ndim Mouhamed hande aɗa ñanti sanno hande aɗa ñanti sanno ay ɗum mbiɗa ko hande de eyyi bon aɗa ñantorno ni ñande fof kono hande kam hande o pula koko naati gonka ala e cahan pula ngu eyyi hande aɗa andi ndeysan komi jewtittunoɗo ɗo e Hamidou chauffeur mawɗo Abou Gaye min kalda amali en teskere en wiidu cingoli en gasani en bembe ɓen ɗum waɗi nattumi pulagu ngu andi toon ko nokkuji ɗi ganduɗa en mbaɗi toon carrière voilà donc ko ɗum waɗi mataw hande nattuɗen e pulagu ngu donc ko salminde bandiraɓe foof e juuradeɓe salminde dendagal yeeɓiyankoɓe ganduɗa ko haalirde Pindi Média eɗen mbi Pindi Média noon ko eɗen gandi radio nan ɗon télé nan ɗon en calmini no fewi diaspora o nde tawno eɗen gandi diaspora o ko yimɓe ɓe ganduɗa ko wattuɓe men hakkille no fewi wawɓe kadi ɓe ganduɗa vraiment ko jenggude wallitɓe ene golle ɗe no fewi ɗum noon en calminiɓe en juurimaɓe Allah Diaba Sar ko noon yo Allah sellin doole sembina gam rasul sallam en tout cas wonanɓe wonɓe ɗo wonanɓe diaspora ɓe ganduɗa ina nanggonare Pindi Média beela ina wawa yarude yesso yo Allah nawruɓe yesso kamɓe e koye mabɓe ko wona ko ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen gandi hande enen jogui toɓɓe tati ɗe ganduɗa enen poti yewtude ɗum toɓɓere men arwoniri enen gandi ko ɓoyani ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye o toɗɗama wonde hoorejo CEDEAO donc omon en jullu hande toon to diwan mbo Mali ma en gartu nden ɗon toɓɓere ƴeewen hol garta men jogoɗo dañede e on gunɗon jullu toɓɓere men ɗimmere ma en gartu enen gandi kadi ko ɓoyani ko kanko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kadi o waɗino lancement parti makko biyeteɗo Kiray ɗum noon ma en ketto ha ganden holko lumbi nder oɗo parti kesso mo ganduɗa kanko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye o dañi fartague wadde ɗum lancé ko ɓoyani ko wona ko ɗum ma en gar e attaque uji ɗi gandanɗa hoorema ina lumbi hakkude tigi rigui kamɓe ɗiɗo ɓe woni comme par exemple yimɓe yaadiɓe Bassirou Diomaye Diakhar Faye e woɓɓe yaadiɓe mo ganduɗa ma ko kañumen goni Pastef woni mo ganduɗa ma ko kanko Ousmane Sonko ardi ɗum noon en gara toɓɓe men arwoniri toɓɓere men arwoniri ma en jaa ha toon to Mali ƴeewen Bassirou Diomaye Diakhar Faye ina jogori joddiyade toon hande eɓe ganduɗa ma kañumen goni ɗen ɗon guure leyɗele biteɗe AS mawɗo Abou Gaye hol hen ko woni yande ma e holno pamirɗa ɗum nde ɗo ngal ɗo jahal ha ni boom ko adi fof ko toɗɗa ko wonde gardiɗo CEDEAO eyyi a passar Allah jarama ko adi fof haade meɗen nadde eɗen gondi e ustare hono mawɗo meɗen biyeteɗo Mamadou Sada Kelli Sar Ndow ndeyssan kawruɗo e ladial balɗe jawtuɗe ɗe eɗen duwono hen mawni meɗen hono Kelli Oumar Sada ganduɗa ko gonnoɗo ministre de leydi Mauritanie ministre du plan eɗen duwonom ko hono noon en duwonortoɗen hono Ceerno Moussa Kelli nonne kadi duwonortoɗen hono Mamadou Amadou Kelli
eɗen duwono galle o kala e nde ɗo ustare nde tawno piiɗungal makko nde yontinde alhamdulillahi ko ɗo ɓe guitten ɓe nawi en ha toon gonduɗen e maɓɓe ha piilungal ngal gasi ɗum noon ɗum ɗo so tawi waɗi kadi en duttat ɓe maɓɓe ɓe duwonoɗen koye meɗen duwonoɗen dendagal bandiraɓe halayɓe e kuuɓal kanko jaaɗo yo Allah yurmomo yafumo harnomal janna e ko wona ɗum ko so tawi mi arti e namdal maɗa ko fati e Bassirou Diomaye Faye o suɓama ardade fedde wiyetende CEDEAO ene huufi fodde leyɗele 15 e gandanɗa hoore maɗa ko renduɓe e ndeɗon fedde kono noon e nder ɗeɗon no waɗi leyɗele 3 ɗe gandanɗa hoore maɗa jalti e CEDEAO woni Mali, Burkina Faso kañum e Niger e kono noon ne kadi kanko Bassirou Diomaye Faye o ari o tawi haaju mo tawi o so tawi en ƴeewi ko hakkunde civil en e militaire en e hakkunde civil noon e militaire yawno heewi ɗon ko heewi noon ne kadi ene fadimo kanko kadi koko teddi ko dossier ɓurɗo teddude nde tawno ɓe o huccodiri ɓe e yakare baɗaɗo e makko o toɗɗama ardade fedde CEDEAO nde mission makko garwanijo ko ƴewde ɓeɗon no gartiri e nder CEDEAO mais jaffuɗa ɗon tan hakkude lañ kanko toɗɗanoma ndo woni président tan o toɗɗanoma yo ya masala hakkude te Haydara Gassene eyyi aɗa andi wondemo président de la république Sénégal tan wiyedemo yo o yaha toon maslaha hunde nde gandanɗa hoore maɗa yaawi ha wooro par ce que neɗɗo garɗo joni mo suwa andude dossier no yaari mo suwa wadde maîtriser dossier gummiɗo han e opposition e gummiɗo e ɗo ummiɗo so tawi ari han tottama dossier poɗɗo dani en teddata muɗum no fewi hay tottunoɓe mo dossier ɓe so tawi ene woodi ko tottunoɗo oɗon dossier hay ɓen min to banggue hooram mbiyanmi wonde ko erreur ɓe mbaɗi par ce que erreur moɓe mbaɗi neɗɗo wawa arde kesso ƴetta dossier poɗɗo dani mbiya aɗa fawa e muɗum eyyi non mais ko yakar eɓe joguino par ce que aɗa andi en jogano jotto wonde kamɓe eɓe nanodiri to banggue keɓe goni koye dow muɗum yakar wawa wonde ɗon par ce que kamɓe koye mabɓe tottunoɓe mo mission ɓe so tawi kamɓe ɓe donki yakorade e koye mabɓe wawde réglude ɗum kanko garɗo joni o tan wiyede wonde omo wawi réglude walla yo ya o régluya walla yo ya o ƴeewa no réglide ko hunde yawde ha ɓuurta par ce que neɗɗo hadema tottude nulde ɗum e nokku te aɗa andi ko nul ha ɗum ko koye dow holɗum ya taw omo andi ko nul hamo ko teddedi muɗum martaba muɗum daraja muɗum moƴƴere muɗum bonande muɗum jomum wawa andude anda holno yarata toon kono noon so tawi ari han way kono waɗede mumel sirade han werle e nder maayo ni jomum anda hay sinno wawi lumbade anda to jofoti ok eyi donc min gila nden mbaɗandi dossier oɗon mi yaadano min foye famɗude gandal kono noon ko yiyande joguimi ko yidde joguimi mbaɗa andi wona ko yahanno hande o ardima fedde wiyetende CEDEAO fodde duuɓi ɗiɗi omo woni e laamu fodde duuɓi ɗiɗi omono yaha e nder aduna o fodde duuɓi ɗiɗi o yindiri e président ji kewɗi fodde duuɓi ɗiɗi o yindiri e diplomate uji kewɗi donc ene gasa won humpito ngo fuɗɗi dañde e nder hen hande o ardinama fedde wiyetende CEDEAO ko dossier ɓurɗo teddude sa yimi wima ko hakkude civil ene militaire en holko woni ɗum kamɓe ɓeɗo holko addani ɓe yaltude e CEDEAO d' abord ko ɗum woni ko gaddotoɗen ƴewde ɗum woni ko gaddotoɗen famde ande kamɓe koɓe militaire uji yaltini ɓe CEDEAO goto mabɓe fof ko baɗɗo coup d'état to leydi muɗum to baɗɗo coup d'état to leydi muɗum to eɗen gandi CEDEAO yaadani e coup d'état ok famde tawde woni CEDEAO yaadani e coup d'état te kamɓe koɓe waɗɓe coup d'état ɓe mbawata famodirde e CEDEAO ɓe mbawata weldude e muɗum ɓe mbawata nanodirde e muɗumen par ce que CEDEAO pourtant wona ɗon tan coup d'état meeɗi wadde donc wona ɗen tan mais wona ɗon tan meeɗi wadde kono coup d'état kala ɗo wawi wadde e aduna o CEDEAO meeɗa yaadude hen CEDEAO meeɗa yaadude e coup d'état ɗum ene jeeya e luwaji muɗumen kala organisme uji internationaux uji ko wayno Nations Unies en ko wayno Union africaine ko CEDEAO en kañumen fof hay goto muɗumen yaadani e coup d'état te kamɓe ɓeɗo tata koɓe waɗɓe coup d'état e holɓe ɓe mbaɗi coup d'état ji ɓe mbaɗi coup d'état ji ko président ji yaaɓe élection ngaji mbaɗa élire taw ko population ngaji muɗumen mbaɗi ɗumen élire président de la république ko ɓen ɓe mbaɗi coup d'état ɓe guitti ɗumen e laamu wadde firti kamɓe ko doole ɓe guittiri ɓeɗon e laamu ko doole han kadi guittataɓe ɗon de maslaha ala hen ala fof président bawɗo yaade hen koyɗe maslaha walla noon e gueɗel président fof bawɗo yaade hen ene famodira e mabɓe CEDEAO ene famodira e mabɓe e nder eɓe garta e nder CEDEAO wonata ko kamɓe to banggue kisal mabɓe to banggue laamu mabɓe koɓe laami ko holno ɓe mbaddata hen haɓe ɓooro ɗum ɓe goppe non wona haɓe ɓooro ɓe goppe ɓe gona e laamu mabɓe ɓe mbaɗa noɓe jiɗiri ni
so ɗum ala ɓe nanodiral maɓɓe CEDEAO wodata par ce que baɗɗo coup d'état an ka contre coup d'état min komi baɗɗo coup d'état so tawi en mbiyama eɗen jewtide ko pour holɗum ko holto et non c'est à dire que CEDEAO joni yande mum woni comme rem yewtide mabɓe ha kamɓe ɓe jaɓa wadde élection ɓe tottita peuple o par ce que en général ko noon foti wayde ko ɗum woni koɓe cali no foti duuɓi koɓe mbaɗi coup d'état nde ɓe mbaɗi coup d'état nde holno ɓe mbino wonde ɓe mbaɗirta élection ngaji Mali to Bassirou Diomaye Faye heɓori adoroyade to en président o no foti waɗa élire wona ko duuɓi joyi o wiya wonde yo jooɗo sans élection duuɓi joyi ɗi so tawi timmi à partir de duuɓi joyi ɗi o ƴeewa est ce que omo organise élection ngaji walla o organise sa firti ko duuɓi sappo ɗi kam ko yo jooɗo ɗumen élection ngaji mbatta e nder leydi Mali te laamu no woyi welde a faami de ko kanko wona ɗon président e nder leydi Mali duuɓi sappo ɗi ha timma machallah donc oɗon kam nanodiral o wawa dañde e muɗum par ce que o wawa wiide wonɗo mo kuppa mandat kañum mo ƴetti duuɓi sappo o wiya mo usto mo watta ɗum duuɓi joyi walla duuɓi joyi timmi yo tottita laamu civil en waɗata ɗum te so tawi tottirtuno laamu civil en waɗata coup d'état par ce que kañum ko baɗɗo coup d'état holmo waɗi coup d'état ko double coup d'état woni ɗon ɗo Mali ɗo double coup d'état ko double coup d'état wona ɓe gadi wadde ko IBK coup d'état ɓe duttiti kamɓe wannoɓe IBK coup d'état o rutti kanko watti oyo coup d'état d'accord kanko e bandaw en ko kamɓe gonduno ko kamɓe liɓi Ibrahima Boubacar Keita ɗo ɓe liɓi ɗum ɗo ene waɗa élire président de la république ene jooɗi e mandat muɗum ɓe gari ɓe mbaɗi ɗum coup d'état kamɓe bandaw en mbaɗi Ibrahima Boubacar Keita coup d'état kanko o ruttitima o waɗi bandaw coup d'état en tout cas militaire kam so yiiɗi laamu bonni donc wona militaire so yiiɗi laamu donc ɓeeɗo henna CEDEAO hakkude mabɓe ko goɗɗo tan kay ɓiɗɗo malinajo ƴettata conde kure waɗa no ɓe mbanno ni ittaɓe kañum ara organiser élection ngaji no AT wanno ni Amadou Toumani Touré no wanno ni faamide ko ɗum tan ATT no wanno ni ko ɗum tan ara goɗɗo ara waɗa mo coup d'état itta organiser élection ngaji jeehe civil arta e pouvoir o so tawi ɗum ala kanko oɗo kam o wona goppo laamu haw maayi ko mayde ittatamo e laamu kanko tan walla Burkina en e Niger en fof kamɓe fof ndendi poti hen saria par ce que kala moɓe jii hannde o gonnoɗo général e nder armée o fewjanama soit ko nana nanggano soka soit ko dogui yalti leydi ndi kala joguinoɗo hen poste responsabilité mo gandanɗa hoorema ɗum ɗo ene jomum ene reeni condi e kure oɗon ɓe cakkani ɗum feere ma woni terama yalti leydi ndi ma woni nanggama nana soka ok d'accord mawɗo a jarama no fewi donc en jahat e Mohamed Ndim Mohamed enen gandi ɓoyani son excellence waɗa président CEDEAO mais également omon fayi toon to Mali woni jaltal makko ni pro wonde jaltal garoni walla holko wono jiiɗa ɗum eyyi min to banggue jahgol jillu makko to leydi Mali ko ɗum Bassirou yaari toon ko en tant que koye casquette aji ɗiɗi casquette gadiɗo kono mbiɗa ni mawɗo Abou jumpi hen ko en tant que président gardiɗo hande oɗo saaha CEDEAO casquette goɗɗo o ko kanko président de la république mbo leydi Sénégal jaaɗo ƴeewoy leydi ndi ganduɗa ko kañum e leydi Mali ndendi fofuji guilay devise guilay to banggue bandiragal jiidugal jokkodiral golle e ko wawi wonde e dendagal ko way noon ngam wawde ƴewde kadi surtout sappitade nden kay kisal nde tawno ko leydi ganduɗa leydi ndi ganduɗa ko kanɗi ndendi keeri nden kay kisal e saaha mo ganduɗa to leydi Mali en jii fitinaji ɗi ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa ko owninkoɓe terroriste en hande nana kammini ɓesguji malinaɓe wawde ƴewtade kadi to banggue coopération militaire holno ɗum wawata ñawdede beele kadi ɗum wawa sappitede surtout so tawi a ƴeewi casquette to banggue ko mbiyata ko hakkude leydi Sénégal e leydi Mali sa ƴeewi to banggue port autonome mbo Dakar leydi Mali ko premier partenaire to banggue ko mbiyata ko de transit hakkude leydi men e leydi Mali sa ƴeewi ɓe mbima à 95% to banggue transit mo port autonome mbo leydi Sénégal ko ɗum ko fayi koto Mali ñalawma foof ko abbi e temedde jeeɗiɗi camion ñalawma foof ne dawa Sénégal ƴettude corridor Dakar Bamako sa ƴeewi ɓe mbima so tawi a ƴeewi a waɗi ratio e nder hitande nde ko million ngaji ɗiɗi pawɗi temedde jeeɗiɗi tonnes
to bangi ko be mbiyata ko conteneur 2 millions 70 tonnes 2 millions 700 tonnes 700 tonnes million ngaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi tonnes ko ganduɗa ko ɗum ɗo ko ɗum bagage ɗo fayi ko ganduɗa leydi Mali ɗum ɗo fof so tawi a rendini to bangue ngalu hitande fof leydi Sénégal ene heɓa ko abbi e temedde ɗiɗi e capanɗe 5 milliards copreje men franc CFA 200 temedde ɗiɗi e capanɗe 5 milliards ɗum ko ganduɗa ɗum ɗo ene yalta e port auto ndo mbo Dakar donc ɗum ɗon ne kadi alay sago mbasen yejjidde ɗum ɗon woto jejjiten waɗino saaha nana waɗa hedde lebbi tati en lambu leydi Mali Assimi Goïta nelino ministre uji mum tato ɓe ngari ɗo e leydi Sénégal ngam wawde haltidde e leydi lamɗo leydi Sénégal sibo woto jejjiten kadi sa ƴeewi to banggue corridor Dakar Bamako eɗen gandi to banggue terroriste uji ɓe mbaɗino blocus camion ngaji ɗi jahata walla yoga hen e camion uji ɗi ɓe cuuɓi kamɓe mbi tan jahata walla ni foof ɓe dartini ɓe mbi ɓe jahata ko ɗo e nder port auto ndombo Dakar ko ɓuuri ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e ko fawi conteneur tawi ko fayi ko Mali nan ɗo waɗi bloqué o ɓe garino haltidde holno laamuji ɗiɗi ɗi mbaɗata to banggue coopération militaire beele ɓe ƴeewa surtout koninkoɓe leydi Sénégal so tawi conteneur uji camion ngaji ɗi ummima dawi leydi Sénégal ɗi duusaɗi ha to keerol leydi Sénégal haɗi goɗɗoya e Mali ɓe kalino ha to banggue Dibol en ha yawta toon koninkoɓe leydi Mali kañumen ne ngara ƴettita ɗum nannoyaɓe ha toon to Bamako en jiiɗon mboɗo sikki nandiral waɗano ɗon ngam kulol to banggue on saaha surtout to banggue on zone eɗen gandi ɓen ɓe ganduɗa ko GNIM ɓe keeɓino toon jaalari no fewi no fewi no fewi ɓe keeɓi vraiment polgu fewde e ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe woni les femmes pellital ngal laamu Sénégal ƴettuno ko ene ma yaafoɓe kala ko fatuno e taxe uji ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi ari port autonome de Dakar ko poti ko yobde ɗum ɗon ma yaafoɓe mboɗo sikki e ley wonino hedde milliard uji sappo e ko way noon tawi ɗum ɗon kadi ko gartam ɗam ganduɗa ne fatanno e gafikeji leydi Sénégal wadde ana moƴƴi wadde jomumen ɓe jooɗo ɓe jewtida ɓe ƴeewa holno ɓe mbaɗirta sibu so tawi Mali waɗino saaha ko heewi e bagage uji mabɓe ɓe batti rewoyde koto banggue port mbo Côte d'Ivoire wadde ɗum ɗon wonko ɗum jibinante en to banggue surtout ngaalu ko ganduɗa ɗum ɗo kadi en mbasi ɗum wadde so tawi ko partenaire ma mo ganduɗa ana joganima gartamo no fewi ko yowiti e économie leydi ma surtout kadi ko un pays frère mo ganduɗa ko leydi ndi ganduɗa kon ndendi koyri onon ndendi foof wadde alay sago jewti don ko wona ɗum ko coopération militaire en kali ɗum hakkude holno mbatten peeje ha koninkoɓe leydi Sénégal e leydi Mali surtout to banggue keerol men e leydi Mali holno ɓe mbaɗata feere haaɓe dangodira beele kadi ɗum wawa darede en jii ko ɓoyani ko caɗele mbaɗino toon ha attaque uji mbaɗinoma yoga e koninkoɓe leydi Sénégal keeɓino hen gagnade wadde ɗum ɗo foof mboɗo sikki ko hunde nde ganduɗa ene foti haaldede maintenant so tawi en gari to banggue kanko Bassirou Diomaye Faye casquette makko to banggue en tant que président CEDEAO ko gonga no mawɗo Abou yini o waɗa président CEDEAO ko ñande 19 lewru juillet ɓooyani ɓe tottima oɗo mission ngam o yaade o haltidoya ɗen ɗon leyɗele AS ne wawi so ummima ɗon mo ya Niger mo ya kadi haltidoyde e omo ganduɗa ko Burkina e capitaine omo ganduɗa ko Ibrahima Traoré ewa eɗen gandi nde o ari en 2024 nde o yeehi e jonde CEDEAO ɓe mbaɗinomo tottinomo mission o wona nelaɗo ngam wawde ƴeewoyde so tawi omo wawi ñifde fitina hakkude leyɗele AS wonande alliance des états du Sahel woni leydi Mali Burkina Camer Niger ɓe ganduɗa hande ko yaltuɓe CEDEAO o ƴeewa caggal nde ɓe teski elle sa ƴeewi kanko président Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko nden eɓe ɗisi nandude to banggue jaɓɓal e ɓen ɓe ganduɗa ko AS sibu ko kamɓe nanata sa ƴeewi to banggue discours aji mabɓe sa ƴeewi ni noon no fannu noɓe jiiɗi jogorade leyɗele ni a tawat ko kamɓe ndendi jaɓɓal ko ɗum saabi ɓe mbaɗimo porté nde o yaharo ƴeewa beele mo ten jaam art ɗo joni nde o waɗa ko yiyete ko président de la CEDEAO mission makko gadduno ko wadde réconciliation weldidde hakkude AS kamum e CEDEAO mais est ce que ɗum noon la sikki pour an jaggoɗa ɗum est ce que ne weeɓi manam weltitinde no mawɗo Abou wini ɓe ganduɗa ma kañumen goni leyɗele AS kamɓe e CEDEAO jiɗɗen ko yowe kono ko wawi wonde fof koye jonde tan ay première guerre mondial deuxième guerre mondial ko yimɓe jooɗoto e table tan ndekla caɗele ɗe wadde alay sago hol beele ko ngol ɗo wonata beele ko holnden non c'est à dire jiɗɗen wi ɗon kono noon wona gotum guerre mondial e oɗo guerre wona gotum eyyi kono jimmi oɗo guerre ko guerre hakkude
population et population non c'est-à-dire la question woni comme par exemple kambe hande adandi mi wino nan bi mi koninke burno andire tan ko dalade frontière hada yimbe danje walla yimbe no leydi mum dañir jam mais sey koni kanyum fodon to lam mais d'abord il faut que ƴeewen les réalités woni les réalités holdum ko gonga hande AES Alliance des États du Sahel ko leyɗele tati en jiiɓe cumbino wadde passeport uji mabɓe ɓe jiiɗino wadde monnaie mabɓe beele hankadi ɓe jonco ha laaɓe ɓe jalta e CEDEAO e réforme uji mum ɗiɓe kaali ko addoto wonde guinol golle kanko Bassirou Diomaye ko adi fof ko wadde réformé charte uji to banggue CEDEAO a haali joni to banggue coup d'état ji ɗi holno ɓe mbaɗata peeje si bo en kalin ɗo ñanden CEDEAO elle en ɓayri uniide darde CEDEAO guila 2016 nde on saaha nde Adama Barrow gagni o mo ganduɗa ko kañum woni Yaya Jammeh sali yaade on saaha CEDEAO jii darde mum to leydi Gambie e ballal o mo ganduɗa ko ancien président Macky Sall wonno ɓe kaali hol réforme uji ɗi poti wadde surtout wadde bannir wawde haɓade kala ko fatuno e leyɗele jeeyaɗe e CEDEAO ko yettuno e coup d'état ji ɗi e ko way noon kono sa ƴeewi réalité mo jinmi yiide hande sa ƴeewi to banggue Mali caɗele ɗe ganduɗa ko baɗɗe toon ha hande mbaɗuno Donald Trump nanayi miijo mum wadde frappé e nder leydi Mali en jii ministre des affaires étrangères Ablaye Diop yiide wonande o ala on pouvoir kono kala kene wawi wonde hen ko jonde foti wonde hakkude makko e autorité ji Mali so waɗat frappe walla o watta frappe ko yettuno e leydi Mali a tawat jumi yiide noon sa ƴeewi hande fama so tawi tan en kalat gonga ko ɓe mbaɗata ko hande contrôlé e nder leydi Mali natti hewde no feewi so wona ko wayno Bamako hay ko way noon en jii ko ɓooyani ko toon to kati rewɓe ɓe jaltino wadde fustigé caɗele ɗe ganduɗa ko ɓene daña e ɓesguji mabɓe wareteɓe e ko way noon hande population Mali hoore mum so tawi ko haalde gonga kamɓe koye mabɓe aɗa andi sa yi Assimi Goïta ko peuple o hokki ɗum doole ɗe joguiɗe pouvoir hande mo jogui o e no ɓe ko neɗɗo mo ganduɗa population Mali nana muñanimo e ko kañum wonno caggal makko ko kañum waɗannomo poussé ko kañum hokkunomo doole omo waɗa vraiment hen sahaji ni haɓade politicien ji ɗi en kaali joni en ji jaltugol ko wayno mo ganduɗa ko imam Dicko en hande nana toon to Algérie ronkama yo nattu e leydi ndi hande sa ƴeewi parti ji politique ɗiɓe ganduɗa hande ɓe mbaɗi ɗum supprimé manifestation ji politique ala ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogino kala ko fatuno e jewte e réconciliation to banggue to Mali to hakkude laamu ngu e ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe politique ɗum ɗo fof ko hunde nde ɓe darno kono hande population o elle eɓena ñuuña eɓena gara ko ɗum waɗi mbimam kadi sa ƴeewi to banggue hande to banggue sécurité caɗele ne gooti en jii Wagner nde wonno ɗon Wagner yeehi ɓe mbi ɓe gaddi ko Africa Corps e ko way noon kono hande sa ƴeewi FLA en GNI men e ɓen ɓe ganduɗa hande ko mouvement ji terroriste uji ɗi eɓe ɓuura wadde vraiment propulsé e nder leydi Mali wadde alay saago kuta kut koɓe daña ballal te hande CEDEAO nan ɗo coopération militaire ne foti wadde ɗum noon fawi koye jewte ko hono noonne kadi toon to Burkina Faso ɗiɗo VDP ji ɗiɓe kalata ɗo en yimɓene gandi caɗele gonɗe hen ɗe ko noonne toon to Niger ko en jii ko kewi toon koko ɓooyani e toon to aéroport mabɓe wadde caɗele ɗe nan ɗon heddi koɓe jiiya réalité o kamɓene ɓe gona des républicain ɓe ganda ko ɓesguji ɓe laami ko population ɓe laami à un certain moment population o wonko yiyata kadi kañumen daroto gam wadde défendre peuple o joni noon mboɗo sikki leelat yawat muusat kono noon kam koye table de négociation tan ɓe garta ɗe jewte ɓe ƴeewa holno ɓe mbaɗata feere beele maɓe totti laamuji walla ala mi anda kono noon ɓe poti ƴettude exemple kam e Brice Oligui Nguema ko koninki ƴettude laamu par coup d'état kono en jii waɗi ko dawal so ɗum ɗo yonti mami waɗɗo élection ji libre et transparent en jii ɓesguji Côte d'Ivoire hooli ɗum tottita ɗum laamu hande nana yaaha nana gollo mboɗo sikki kadi kamɓene eɓe mbawi rewde ɗon ko heddi ko ɗon soɓe jaɓan ɗum population kadi ene yalta wawi wadde suule koɓe mbawi hen wona population ene tottimo laamu par ce que hande o kala jooɗiɗo départ o population fof wiyata yaada e maɗa ala fof meɗɗo wadde coup d'état ha population lundi ɗum ha coup d'état muɗum wasi reysi ok mais kala baɗɗo coup d'état kala président baɗɗo coup d'état guila coup d'état fuɗɗi e aduna o fewde ñallagal hande ɗum kam jomum kam duuɓi joyyi ɗi kam mawo jooɗo ɗum eyyi ko ɗum mbimi noon mbimi hande sa ƴeewi mbaɗo no Assimi Goïta hande
c'est-à-dire que isguji malinaɓe batti vraiment weddade ɗum gaawe nana mbaɗa fustige wadde firti ko hanga yo andu ko hokkono ko nana gasa isguji malinaɓe c'est-à-dire ko jomum jooɗi waɗi menacé waɗi fofof jomumen kuuli gondire muɗum ko alay sago goto fof ko fandinde e rende fittade muɗum e rende dañal muɗum kono wona ene jaadi e makko ene kawri e makko walla ene beldi e makko mbaɗen woni ɗum mbimami ni so tawi ƴeewi kala nde jiiɗa ma won nanggaɗo aɗo joni sa ƴeewi gonnoɗo service renseignement Mali wona eɓe omono condamné ɗum 15 ans de prison ferme 15 ans de prison ferme ko pour holɗum eyyi ko aɗen sa laamim sa kala ko jiiɗa ne weñma poɗɗa ko ɗumin ɗum non wona par ce que lamɗo foti ko jogade sawru lamɗo foti ko fotani jogade sawru foti jogade sawru e carotte non fatan ay lamɓe meɗen sa jaɓi tottuma carotte sa selim fima sawru noon kay watte lamɓe meɗen wiyeteɓe lamɓe wiyeteɓe ɓe so tawi an wiya ko en jaa élection ngaji kala mo population hooli suɓo ɗum population so tawi hoolimama suɓimama potmi ko heddade hen mi wawi wiide wonde min mi heddotako hen joni noon min mi heddotako hen mi ara mi waɗma coup d'état somi waɗima coup d'état mi jogo sawru har ha haal eyyi woni ɓayde coup d'état mbaɗimi kay ɓayde keɓim hoto keɓirim ɗum non ala ɓayde min no keɓirim ni laamu mete joni min mi waɗima coup d'état mi heeɓi laamu mete potmi ko joganadema sawru walla ala eyyi poɗɗa jogade sawru kay par ce que waɗatma jogade sawru ka keptuɗo hon keptuɗa ɗum wona lawol so aɗan sindu ko lawol keptunoɗa sindu comme par exemple ko élection keptunoɗa la aɗa wawi ɗumin mais so tawi an keptuɗa ko doole kay poɗɗa jogade sawru ay so tawi eɗen ƴeewa fodde ƴeewten koɗo banggueji ɗiɗɗi foof ƴeewat woto ƴeewtan min aɗa ñawra min tawde hanko mi mbaɗɗumo coup d'état ko yomi jogo sawru ala wona noon foti wonde kay ko min mi fotani ni waddema coup d'état saka mbaɗa jogo d' accord en pamdiri ɗon enen en pamdiri ɗon heddi ko mbaɗa andi kam ɗeɗo leyɗele tati ɗeɗo leyɗele tati ko nattinta ɗumen e CEDEAO ko wona Bassirou Diomaye Faye wona oɗo CEDEAO mais ko haɗata wonde Bassirou Diomaye ko ɓiɓɓe leyɗele wawi wonde Bassirou Diomaye mais an joni hon jii holko waɗi Bassirou wawa Bassirou haɗata ɗum wawde ko mbimami ko aɗa andi Azimi Koyta joni ko baɗɗo coup d'état non min waɗi dissoudre kala parti politique gonnoɗo e nder leydi men interdisi kala rassemblement interdisi kala manifestation a famide ɓen dogui mbaɗi exil wallunoɓe ɗumen ha keeɓi laamu imam Dicko en hande o holko haɗimo haalde wona kamɓe guitti Ibrahima Boubacar Keita holko ɓe guittiri Ibrahima Boubacar Keita koye dow majjere hande o mon ɗon yo haal o suusa haal non ala ɗon par ce que ko jaltinaɗo leydi sa nani kalten joni noon non sa nani omon ɗon ko omo wuuri o mayani par ce que so tawino ko cokki wonno wiyata ko pirten a faami par ce que kamɓe ko kamɓe darino ko kamɓe darino ɓe goni contre IBK a faamde ɓe mbaɗi feere ha militaire uji keeɓi laamu militaire uji ɗi nde keeɓi laamu de gadi wiidemo ko miik walla min taƴa noon watte ayi ko noon watte ko noon watte par ce que non par ce que a ƴettiri laamu doole kay poɗɗa wiide yimɓe tan ko miik non mais est ce que non kanko hoore makko kanko imam Dicko bannuɗo dirigé a faamide ha ɓeɗo keeɓi laamu wona gandal o waɗirno dirigé wona diine l'islam wona haydara goɗɗum sinno ko l'islam wiya wonde ko jihadi koye l'islam o haalata kono o haalani e l'islam o haali non mawɗa non ɗonne kadi aussi attention imam Dicko yimɓe fof ene gandi popularité mo jogui non ha joni e mi arat yimɓe fof ene gandi imam Dicko so Allah ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo joguiɗo yimɓe keɗanaɗo dokkaɗo gueɗal e nder Mali d' accord mo ganduɗa ko gonga natani e gueɗe politique naati ha heeɓi nder ha heeɓi goddol eyyi ɗum min mi yiyatanoɗa min mi yiyatan Dicko fof woni politicien numéro 1 min mi yiyata noon mais mi yiyata noon mboɗo mi ara Abbas mboɗo mi ara imam Dicko darde mum ko ƴewtade kala ɗo caɗele ɓesguji malinaɓe goni o daro o haala hen o jokka hen endam ɓesguji malinaɓe gandi ne mbaɗi porté yakare mum e kanko mo ganduɗa ko imam Dicko ha hande mbimi ha hande ko gonga o waɗama o yaltinama o wawa nattude Mali o mona toon to leydi Algérie jooɗi kono ha hande omo waɗa des message ha hande omo waɗa heddi ko noon ko caɗele o nde o natta Mali kono noon mi famani ɗum mbasen yejjidde série mo ganduɗa ko IBK mo mbiyata o yimɓe fof ne gandi caɗele ɗe ne wonno ɗo e leydi Mali no wano ni
mais ɗum ko trahison tan par ce que kamɓe itirnoɓe hannde o IBK ko sikkudeɓe ɓeɗo soɓe ngari maɓe mbaylu no yaaruno ewa beele wadde kamɓene yoɓe jottoro janggo e jaam IBK itiraɗo ni kamɓene ko noon itirteɗo deuxiéme muɗum mandat wona ene woni deuxiéme muɗum mandat yi ko mbaɗo troisiéme mandat ala wiyanno yo harman ɗum wiide wonde ne waɗa troisiéme mandat mawɗo abou andeni kamɓe ɓe kaɓoraki IBK wiide wonde ene waɗa troisiéme mandat walla cinquiéme mandat ɓe kaɓori IBK tan koɓe gaddi ko probléme hinde nde ɓe gaddi ko fulɓe nan to mbare fulɓe nan ga coppe fulɓe nan ga kirse non ayɗan ɗum kadi ko dossier goɗɗo toon ko mawɗo abou won même toon ko dossier goɗɗo d'accord ɓe ƴetti par ce que aɗa andi Mali hande o Mali contrôle de ɗum président tan garo contrôle Mali tan à 100% ko hunde sattude par ce que Mali na waɗi nokkuji gandanɗa hormaɗe état ala toon wawa toon yettade ala toon accès ok ɗum noon Allah jarama mawɗo abou a jarama Mouhamed Ndim toɓɓe nde en jañi men no fewi mataw en dogat taw en darta par ce que hojo majji nen daso no fewi garen e son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko ɓoyani ko en jii o hulliti wonde kanko vraiment hankkadi o natti wawde hattande wonde e ko wiyete ko coalition o jogoto ko parti makko hay so tawi mi heddo coalition aɗen foof enen gandi wonno ke Pastef donc o yalti Pastef kam hankkadi laaɓi ceer o hebli parti kesso ene wiye Kiray les patriotes républicains holno pamirɗon cosugol parti o beele omo jogui hattanno omo jogui doole ɗe o yalti walla ko jaltina bon fof ɗiɗɗi fof nen hen o wi o yalti ko jaltinaɗo fof nen hen an joni kay ko an addantimɓe analyse ma tigui rigui fewde ɗum ɗon holno jiiruɗa ɗum e holo hen ko cikkuɗa fonno wonde darde kala Sénégal najo e holno jiiruɗa ɗum ɗon exactement ay min wonko ene haale min to banggue hooram ko wiyete yiyande to banggue dawrugol promesse politique min mi salaki ɗum mi riwtani ɗum kala jiilohoɗo laamu waɗata ko holno heɓirta laamu ngu ma haal ko wawa wonde ma haal ko wawa wadde ma haal ko fotani wonde par ce que tawde tan ene weeli yimɓe ɓe manam kala jiitol laamu ɗum ko kala jiilohoɗo laamu mata an saɗa yiilo laamu a wawa haalanimɓe tan gonga ala nden kay moƴƴata saɗa yiilo laamu wadde an joni mawɗo an joni sa filti a ƴetti sawru maɗa yiilo laamu ko ma haala hen ko ganduɗo hoorema rewan lawol awa so mi fenat mi fenat pour ɓe penantumi ɓe haɓe cikka ko kalanmi ko gonga ɓe gabbo e yam ok fami ɗum de wadde noon fenadam de wona min tan goto fenata mi fennuma min e hoora an tawde aɗa yaada yam kadi par ce que mi ƴeewat fenoɓe mi rendina ɗumen ɓurɓe wawde fende ɓurɓe welde penale ɓe a faami de ɓen mi rendinta ɗumen mi tarna hooram min gonda a faami somi feniɗo en kañumen penaga walla gonɗinɓe mi fenat ɗo soɓe gonɗini ko fenadam de kamɓene ɓe penat soɓe penni minen mi gonɗina fenade mawɗo neɗɗo funtata e joɓata funtede ko lawol gotol a wawa joɗade tan lamorede tan kamɓe fof ne haalanma ko wodani tan juuɗi ɗi gadda fof élection ay Sénégal holde puɗɗi mbimi ɗum ɗon a wawa joɗade tan an ka joguiɗo carte ma électeur an lamminte neɗɗo mbiya kala garɗo fo lamɗo garɗo fof koko funtumani heɓɓe mani ɓen an kam holne gonnata neɗɗo mbawa mawɗo komi namdiɗoma élection ngaji holde puɗɗi e Sénégal élection ngaji tuggude nden fewde ñallangal hande jaɓɓal jiilohoɗo o tuggude nden fewde ñallangal hande koko wayli walla waylaki jaɓɓal jiileteɗo o tuggude nden fewde ñallangal hande koko wayli walla waylaki eyyi ne waɗi wayloji par ce que aɗa waɗi ɗum waɗi wayloji par ce que a ƴeewat kala garowo ɗaɓɓude laamu en joguino façon haydata oɗo Abbas façon fof mo wawi haaldude fenade kam nani hen numéro 1 faami tan kañum ko yeyete laamu tan ko fenade ko yomi heɓ laamu ko ɗum woni objectif am ko ɗum umminimi joni noon e min ko umminimi ko ɗo paami holno mbaɗanmi hami yetto ɗo ko ɗum jari fof mbaɗa ko ɗum jari fof mi waɗa e wonɓen kono noon ko ɗum jari fof e fenade mami waɗ hami yetto ɗon par ce que so tawi a ƴeewi e campagne électorale wonko heewi ko oɗon candidat walla ko oɗon leader ko omo haala min de mi felatamo e haala makko kawo haalata ɗon ka so jottoyimane kadi
mi feldatamo par ce que o wino ni ala kono ana afilido Ousmane no feewi ala Ousmane holko addani mi felde ɗum Ousmane haali ko ene woni o opposition ko haalnomo woni o opposition o jotti e laamu o tengtini ko haalno ko sinno tawno nde o yiilo honde ko haalno ko a faamide nde o jooɗi nde o woppino ko haalno ko faye gonga kadi hay so fayane gonga faata e goɗɗum o wasa ruttitade e ɗuma e kono fof ko haal wadde wona gonga tan non aɗa andi ko wiyete promesse électorale ko ene woodi d'accord wona ene fof eɗen gandi ɗum donc neɗɗo nanguirtaki ɗum feltataki ɗum minte to banggue hooram politiquement mi feldata ɗum jiilotoɗo kono noon jomum ɗon ɗo jooɗi ha gayni heeɓi ko yiilotono ko ha gayni ruttiti e ko haalanno ko ene ruttito e nder hen hankkadi mbaɗa wawi nanguirde ɗum wiide ɗum wonde ko penowo walla ko gonguien walla ko naafike walla ko ni walla ko na joni hon jirɗa joni comme par exemple parti kiray kessa mbaɗa ɗo cosa ɗo ay kiray kesso e yimɓe nan dogen pay toon yimɓe ɓe kala parti kesso garɗo tawde hanko e pouvoir gonɗa andu kam départ o a dañat ha heewa yimɓe dirante pourquoi kono noon yimɓe diranoɓema ɓe wona kamɓe fof gardata e maɗa par ce que ay ko wiyete leader ko hanki ene wodno mi ɓooyi haalde ɗum ɗo en mbimi leader hande o natti pourquoi parce que haɗi addani leader nattude ko leader uji ɗi ɓe nanguiri base uji politique ɗi ko ɓoccoɗe leader fof kala base politique ɓe nanguiri ɗum hanko ɓoccoɗe ɓe nanguiri ko tagui ɓe nanguirde ɗum ko ɓoccoɗe ko par ce que abbas an ko ala ko jiɗɗa min ko min tan yiɗata ala an a ala choix min ko min jogui choix mbanmi choisir ko ndimi mbaɗa yaada e muɗum ndewa e yam somi woppi ndim goppa ndim hay so tawi hay hunde ndim waɗa yiɗi fof yo kew kono somi nangui nanggu somi woppi woppu kono noon so tawi mi nangui ndim a wondi e yam a nangui ndim so tawi mi woppi ndim an sa woppi kam sababude mi woppi ndim wiyete ko a janfimamami manam heɓɓe caggal mbiyata ka janfima mbiyata ko an a janfimamami kono min ɓe mbiyata kam mi janfima ndim te taw an ka goppude ndim te ko min wonno leader wona minno foti leader uji gummi ɗo ne ndiwa ɗo ñakkoɗa hen ɓeɗo joni yahoɓe ɗo henne ɓe joni diranɓe Bassirou Diomaye Faye ɓe ala ko nawi ɓe to Diomaye wona eɓe jiiɗi Diomaye wona eɓe gaddana ɗum électorat wona haydara goto e mabɓe kala par ce que Diomaye ko kañum hayde wi wonde ko maire uji garɗi ɗi kala maire garɗo ko kañum wonata candidat parti o e élection ngaji municipal uji paaɗi ete kamɓe maire uji jaaɗi ɗi hay goto e mabɓe fiɓano e hakkille muɗum wadde e hakkille muɗum ene wasa présentade e municipal uji paaɗi goto e mabɓe fof ko ene yiiɗi présentade e municipal uji paaɗi tawde noon ko ene yiiɗi présentade e municipal uji paaɗi te ene andi politiquement e commune muɗum yimɓe ɓe puɗɗima contestude ɗum puɗɗima rumtade ɗum puɗɗima hankkadi salade ɗum omo andi so tawi o arte muɗumen o wi komi ko wiyoɓe mo ala joni so tawi o dañi président wiyamo wonde ko an woni candidat am toon ko ɗum o mayanta o doganta ɗum alors woppoɓe pastef ɗo wonno ɗo yaltoɓe pastef en payton e makko ɓenne hol intérêt jogui tan pastef kañum won hay goto nattani e pastef hande o ko woppuɓe pastef ngoodi ala won yahoɓe to e pastef kay walla won heddiɓe toon won yahoɓe to e pastef won heddiɓe toon ete hol yahoɓe pastef hay goto yahani e pastef ko pastef naɓe mbiyata wonde yimɓe ene ngara e muɗumen kono an ala mo holmo jiiɗa an ñan fof eɓen jeeya carte eɓen jeeya 300 500 carte kala ɗeɓe gaari eɓen jeeya 1000 carte eɓen jaare 900 et quelque carte aɗa andi nde rewi lawol nde Ousmane déplace aki kono oɗo déplacement nde rewi lawol nde pastef nde woni pastef nde Ousmane nde wuuɗata tan yimɓe ndira ngara nde Ousmane wakkaki carte ene waɗa ambulant immar joni ko ambulant ke mawɗo ƴeew an Ousmane ko kañum yeyata carte muɗum hay goɗɗo yeeyani carte Ousmane ko kañum jogui carte kañum yaltini million cartal cartal fof temeɗe ɗiɗi no foti milliard uji temeɗe ɗiɗi milliard subhanallah kaaliso hol contrôle owo ɗum kanko meta woɗɓe ngala
mais kankon mawɗo kankon mawɗo Ousmane kala mbimami Ousmane ala ko waddata kañum so wona ko yillata ko kalis mais joni sen gomim ɗon est ce que asikan au finish Ousmane cocktail Bachir Ousmane tawtuta Bachir Ousmane kay ha ɗo wona ɗo Ousmane ni tawtude Bachir ko Bachir sali wona o wino ko Bachir ko min wawma min ɓurma doole ha ñanden en ji malloje ɗe o mallata Bachir en ji ko sikkanno so yeehi assemblée ko mo waw gayno ɗum toon haydara gasaji en ji hande o wiima non min mbaɗa hersa sahaji aɗa andi ko kersanmi no min kersantumi ko waɓe no Ayib Daffé en kersantumi ko waɓe no Birame Souleye pourquoi mais pourquoi ɗer snap kamɓe ko choix mabɓe non attends mais pourquoi ɗer snap kamɓe ko choix mabɓe tagat hami hersande ɓe ko Ousmane Sonko hande o omo wawi fende ɗo joni o fena ɗo joni haɗa fenade nde sadde o rutto o wahla fenade nde o woppuma hen nder an en di min mi haalino ɗo wona guila départ mbimi Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye wona suwa makko Bassirou Ousmane Sonko choisirani Bassirou yo won candidat muɗum mi rokkino hen dalillaji yimɓe mbi wona gonga enen ɗo e plateau o won jodnoɓe ɗo mbi wonde ala Ousmane plateau ko Ousmane ala waraka wona ɗo plateau ɗo e plateau o ɗo e plateau goɗɗi fof Ousmane kañum waɗi choisir Diomaye mbimi Ousmane waɗani choisir Diomaye ɓe mbi Diomaye woni Ousmane woni Diomaye mbimi ɗum ɗon wona Ousmane Diomaye ko Diomaye joni an ɗo sum fami an a gonɗinumani hakkude Ousmane e Diomaye min adani dokkunomi ko lebbi jeegom koɓe sertoɓe mbaɗa andi ɓe certani e lebbi jeegom ɗi kono lebbi jeegom ɗi tawi ɓe kaaɓi heddi noon ko Bassirou nannguno Ousmane sali woppude afani kono Ousmane kam so tawi rewino gila départ haare mabɓe fuɗɗinde adane ɓe jettora ko lebbi jeegom ɗi manam gila ndo winde on ko ngakkiraɗen ko dirigeant ɗum woni ko ngakkiraɗen e ko yanti hen Ousmane ko kañum jooɗino de arena o wi wonde nde wiyete mi sellani mbeɗa seedi nde wiyete mbaɗa waɗa grève de la faim wona gonga mbaɗa wikkade en nani heccanke nde o yehi ɗo Kaolack heccanke o wi wonde ko fofof tawimo e nder Pastef o rafama o naggama o sokama rafiji grève de la faim uji e ko nandi hen e ko nandi fof tawimo e prison ko kanko wino o waɗani grève de la faim kanko wino wonde o ñawani omo selli ko tappale yagal o waɗatno o arti hande o wi wonde o sellani Aïda Mbodj en kaymen janoɗo coodoy tamaroje bunno gas marché Thiaroye gaddi mbi wonde ko Khalifa Mourido tottimo mais dartiniri grève de la faim makko ɓen cikkano ko ɓen cikku tan ɓen cikku yoɓe goppu sikkude ay ɗum woni ko en ƴettiɗo politicien ji temedere en limti ɗumen goto e maɓɓe fof mami yaltinani fenade mum a jarama Mohamed Ndim garen e lancement officiel Bassirou Diomaye Diakhar Faye parti makko biteɗo Kiray en ji yimɓe hewɓe nan ɗuggito en jaton je peux citer comme par exemple baɗono docteur Alassane Siley Ndiaye toon to jumdonde Massine Tor on kam officiellement en nani natal makko yalti hollide wonde kanko o tagui bagasuji makko o tawti Bassirou Diomaye Diakhar Faye woɓɓe aussi en joga jorta woni mbaɗi hondanno holen koni yande ma eyi min mboɗo sikki no mbiɗa ni Kiray mataw to banggue parti Bassirou Diomaye démission ji ɗi hande sa ƴeewi ko ɓuuri ko hewde ummorto koto banggue Pastef ko nonne kadi ɓen ɓe ganduɗa ko jeenoɓe e Benno Bokk Yakar so tawi a ƴeewi to banggue Pastef hande ɓe mbawi wiide cadre uji kewɗi jantoyi coalition parti Kiray holko waɗi ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa ko ganduɗo parti o walla mbiyen ko kañum ni sañno parti o wadde mo ganduɗa ko ganduɗo parti ganduɗo galle aɗa jeeyano e ɓe ganduɗa ko an wonno fondement ha ɗo worta ɗo hina so wadde aɗa andi kala gonɗo e galle o nafoore mum holɗo woni fort mum holɗo woni faiblesse mum mo jiɗɗa hen sortude fof sa welama ɗon ɗo joguiɗa hande pouvoir a sortat ɗum won démission ji kadi sa ƴeewi ana famni wona yiide jomumen mbaɗi trahir parce que so tawi a waɗat lecture politique an Ousmane Sonko o woni premier ministre aɗa jogui format politique a yeehi to assemblée nationale nde gonɗa ne premier ministre ni an a waɗama a ittama waɗama limogé wonno ko aljuma samedi dimanche altine talata a dañi ligguey patuɗa to assemblée nationale gonɗa président de l' assemblée nationale gouvernement waɗi démissionné e denda ko ɓuuri ko hewde ministre uji ma fof ƴettuɗa ɗumen nawɗa ɗumen toon to assemblée nationale mbiɗa ko conseiller ji ma technique
ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen ballatma to banggue miijoji ko sirlidoɓe ma e ko way noon e on moment aɗana woppi sukaɓe surtout koyno GPS ɓen ɓe ganduɗa ko guila e 2000 nde mi anda de Ousmane Sonko ummi kañumen nana ndewema kañumen nana ndewema ministre uji kalte ɗi ala fof ɓurɗo ɗumen wadde mérite ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗi porté ha ko daña ɓen mbaɗa ministre uji ɓen nana goppa itta ɓeɗo to gonno ministre uji ittama nawna ɗumen à l'Assemblée nationale aɗa woppi ɗon sukaɓe ɓe ɓe ganduɗa dañani golle so haare ari ko kañumen kaɓete so caɗele ari ko kañumen dañata so prison ari ko kañumen jahata to prison wadde ɓen so mbaɗi démissionné ko hunde famnide ɗon ɗo ganduɗa an a haali aɗa jogui to banggue surtout kadi ɓe ganduɗa mbaɗiri démissionné c'est pas parce que jii ko ganduɗa ɗum ɗo mataw wonko punta parkama ɗum ɗo armin tottuma ɗum ɗo ala ko haala Ousmane Sonko manam ko haalata ko eko e baɗe ɗe walla haala hande ɗum ɗo haalta ɗum ɗo par ce que en jii waɗɓe démissionné sababude jogade honneur wonande discours de vérité ɓe ɗon ɗo Ousmane Sonko yi kañum ala caisse noire dari à l'Assemblée nationale yini jogui caisse fonds politique mbo milliard e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi millions par trimestre woni lebbi tati foof ɗum ɗo mbaɗa ɓen garti hen e yewtere ni ɗe ganduɗa yiyama hay ɗum ni mataw yonanoma o namdinoma rallongement woni sa ƴettadi yeru totta debbo ma ujunere fino subaka yo yaa dépense yo yaa duggoya yaha jeere arta yima ala ko toɗɗo ham ko yonani ɓeydanam hen 400 botari pré tawa ko defa ko wonani hay jeeru 100 donc fond politique Ousmane Sonko noon way holɗo ɗo ɗen koppareji holɗo en nanno e ko way noon donc sa yi jomumen mbaɗi démissionné ko haalaji ɗi ganduɗa ko haalaji Ousmane Sonko hande e ko haalata ko haalno ko hanki e ko haalno hande ko ana yerodira no fewi en jii heccanke wattidi ɗon ɗo yino ko kamɓe mbaɗi choisir ko kamɓe toɗɗino Bassirou Diomaye en jii o yeddiri ɗum hoore makko yin ala kanko wona kam waɗi choisir Bassirou Diomaye Bassirou wona hay o holɗo trahison woni koɓe mbiyata ko donc ɗum ɗon c'est très normal hande ko kamɓe jogui pouvoir ko kamɓe jogui kala ko fatuno e financement ji e ka way noon ko hunde ganduɗa ene weɓiriɓe no mawɗo Aboyi ni so tawi ka maire de la commune adiɗi yaade te saɗa yaha jahata koye banniére parti donc eɓe mbawi wambade ɗon janggo e jaam so tawi wonko arata e commune o to banggue no mbaɗiri organisé o élection ji mabɓe ma wonanɓe kadi opportunité ɓe mbawa waɗede financé ɓe campagne uji mabɓe e ko way noon kadi hande so tawi tan en kaldat gonga parti ji ɗi ne keewi crise sa ƴeewi ko hen hande no APR sa ƴeewi crise mum sa ƴeewi hande baɗo nomo ganduɗa ko Ablaye Sall yalti APR sa ƴeewi to banggue maire de la commune de Ogo Abou Diallo yalti toon to jum mbiɗa ɗo ko Alassane Sileye Ndiaye waɗi officialisé wonande kañum ne yalti parti o e woɗɓe hande en officier waɗi banno Ablaye Saydou Sow nana waɗa annoncé mouvement mum koko jogori darade joni noon ɗo e haade makko sosde mouvement makko e lewru août eɗen gandi wonko jomum waɗata ɗon ko alerte waɗata ɗon aha ɗum ɗo e ɗum ɗo walla mi ha lawlam walla won koye wadde signalé ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye walla holko fadi e APR beele ɓe gara ɓe jooɗo ɓe jewtida so tawi won caɗele gonno hakkude mabɓe wawa ñawde ɗum fof nan ɗon donc a tawat hande parti ji ɗi ne mbaɗi crise te hande woni parti mo ganduɗa hande nana dari nana adda vraiment jaɓɓal kesal nana adda yimɓe ɓe ganduɗa ko nana waɗa animation ko to banggue politique ko kiray mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko noon kiray Bassirou Diomaye Diakhar Faye e mataw gasnirten ko nde ɗo toɓɓere woni attaque ganɗore ma manam hande hakkude les patriotes woni Pastef et les patriotes ɓe ganɗore ma kañumen goni les patriotes républicains woni kiray mbo Bassirou Diomaye Diakhar Faye attaque uji ɗi no muusi goto foof nen foɗir banggue mum ɓe nen kuuɗo ɓe nen ƴetto ɓe goto foof no wawiri quoi ɗum ne aussi est ce que ko hunde fonde wonde hakkude renduɓe leydi aɗa andi hakkude Bassirou e Ousmane kam natti wiide président watti wiide Bassirou o woppi président ɓooyi yala mara kay mais kam ɗum kam itten kam on kam ko président makko président nde o itti ɗum ko ɓooyi par ce que aɗa andi ay so tawi en ƴeewi yimɓe ɓe mataw ko yinnoɓe jaam tan par ce que gummino koye tana gummino koye caɗele gummino koye fitinaji hakkillaji ene oyi beeli ene neɓɓiɗi fofof yimɓeɓe hankkadi ene jiiɗi jaam kono ene andano wonande andu ɓulnotoɓe to banggue hello dawrugol enen ganduno hakkude mabɓe wona ko yahata wona ko juutata
ko heddi ko Ousmane ɓooyi wiide Bassirou jaabaki Ousmane ɓooyi wiide Bassirou ene deƴƴi kono noon Bassirou nde yehi hankadi ha watti yamirde yo jaabane adi jaabade Ousmane fof ko oɗo no wiyatoni kadi Abdourahmane Diouf docteur Abdourahmane Diouf adi jaabade Ousmane gila nden mbimi c'est fini Ousmane oɗo hankadi gasni woni Ousmane gasni tawde kay o watti dañde adani yimɓeɓe eno kuldunomo ɓernde ko laamu kesu yimɓeɓe jeehi hankadi ha custima ha batti jaabademo o watti haalde ene mbiyamo merde hankadi kanko ko bonanno boni ko o gasni hankadi ɗum ɗon ne tuggude nden fewde ñallangal hande ene jokka ene yaha nde waɗi terrain meeting makko nde yimɓe gulli woro yimɓe noofi mawɗo mbimi o wirlima kartal makko cakkitingal to banggue mobilisation par ce que oɗo mobilisation c'est fini hankadi o ummima dow omono tello less tuggude nden fewde ñallangal hande Ousmane koye jippade woni heddi noon ko hay goto wawa wiide wonde mbaɗa hirsa guertogalam mi woppa guertogal ngal mi haɗa ɗum fitade wawa gas Ousmane woni koye fitade fami Ousmane ɗo woni fitade ɗum politiquement nde o yehi terrain meeting o wi wonde Bassirou won ko woni fewjude won debbo gaddaɗo biyaɗo wonde enen lomtine coordinatrice e coalition Diomaye président kamɓe ɓe jaɓani ɗum gonnoɗo ɗono ko on tan ko Aissata Mbodji ko kañum tan woni ɗon andi Bassirou fini wi itti Aissata Mbodji watti ɗon Mimi Touré mbimi c'est fini hankadi haade mabɓe ari heddi ko mbimi wonde kono an nden fof no kalanɗa ɗum won gonɗe plateau ne yedda ɗum ara walla mbimi waha mi kay plateau mo jami fof mi haala ɗum te kala ne jeyami mami dañi yettoɓe ɗum a wawa dañde haalde ko a yeddetade d'accord mbimi wonde politiquement Diomaye ma war Ousmane ha maya pak o warda Aïda Mbodji Mimi Touré a famide Ayib Daffé o ƴeewo mo wardi ɗum e politiquement kamɓe fof presque ɓe maayi Ayib Daffé a wayri nande ne haala Yacine Fall en deƴƴi Aïda Mbodji waccama hoore muɗum Ousmane kañum tan woni pirotode hen aɗa andi probléme o neɗɗo so tawi a joguima combat a ardinama hoto wi ko min tan ƴewɓe gonduɗa ɓe goto fof tottu ɗum responsabilité mo gandanɗa hoore maɗa so tawi aɗa wiya aɗa daña jabotoɗo kono Ousmane hande o ala jabontoɗo mo ko kanko haala ko kanko jabonto hoore mo ay Talla Sylla won ko wino Ablaye Wade Talla Sylla ko wino Ablaye Wade ko pop ko double ɗum jowtima e dow Ousmane kanko woni mécanicien kanko woni plombier kanko woni électricité kanko woni maçon kanko woni caroleur kanko woni tôlier kanko woni hay goto goɗɗo woodani Ousmane ko kañum tan woni wadde attaque uji nantaɗi fof kanko tan woni sababu ɗi ko kanko tan attaque re goɗɗo attaquaka e nder Pastef hay goto attaquaka hen goɗɗo de ko Ousmane tan attaque re Ousmane ne kadi so tawi attaquama ko kanko tan jaaboro wona en nani hecci hanki o wiɗo Bassirou meeɗa wonde suwa makko tagi mo suɓade Bassirou ko wontanimo ko alay saago ko ganummo wonno par ce que o monay prison kadi mi haalino ɗum ɗo mbimi négociation nde watte pour candidature Bassirou ko Bassirou adi haaldede Bassirou adane salinoma saabu kulhul kono nde jaɓi nde kanko Ousmane nde ɓe jehiro makko o wi wonde ko lalti Bassirou wona candidat makko kanko ko calinoɗo départ mbimi nde o sali départ nde ɓe ndiwimo ko Bassirou itta ga yeehi haaldoye makko wimo ko wawi wonde foof jaɓen ha jalten par ce que so tawi en jaɓani en jaltata ko ga keddoroɗen jaɓen ha jalten o Bassirou rewdire Ousmane ha Ousmane jaɓiri ko haɓe jalta e kaso ɗum o gonɗini ɗum kanko Ousmane ɗum komi kalno ɗum gila machallah ɗon noɓe jalti ɗo Bassirou woni candidat ko malgré makko mbimi Ousmane hay ɗo Bassirou ɗo yalti woni candidat ɓe puɗɗi élection ngaji balɗe mabɓe tati gadane mbimi ko Ousmane natani e campagne ok jarama mi haaliɓe plateau jarama machallah a haali ɗum Mohamed Ndim ibbi ko kajo majji gasi haalaɓe ceerno je pense que a jogui un mot à dire sur ça un mot à dire comme woni comme par exemple les attaques eyyi attaque uji min mawɗo Abou o yi wonde so tawi kanko o yi ko o won yedduɓe muɗum ɗo minne mi ko kalmi ko mi waɗa ɗum répété mbimi min ha hande o saaha mi jaɓani baddo ganduɗa ko ɗum ɗo o haare hakkude Diomaye e Sonko min ha hande mboɗo jaɓi ɗum jimi ɗum ɗo ko yahata ɗo ko fo ko manigancement eɓen jogui trafiyaji mabɓe ɓe jiifa e Abou Gaye en ha ɗano min ko ɗum nanggudo ɗon ɗo jimi
mi ñaagay ɗum Allah mais non ko politique aɗa jogui lettirement aɗa jogui yiyande nde jeeyata aɗa jogui leƴƴande ɗe ganduɗa peut être wonko jeeyata aɗa soyno na ɗum nana ara ɗon ɗo mi yiyani kanko Bassirou Diomaye o weddi Ousmane Sonko e kaso o mi wawa gonɗinde hakkude mabɓe haare nan ɗon walla min gonɗinmi ɗum ɗo fof ko ɗum complot mo ganduɗa eɓene mbaɗa kono ñano weddimɓe kaso fof ala c'est bon Ousmane wi wonde ko yehere ko pop ko min yiile aɗan ɗon yiɓa makko oto jaago attaque e ɗon ko débat par ce que aɗan ɗo haali ko haali to banggue Jean Michel Sène to banggue sa ƴeewi enquête waɗama e mum donc les corps de contrôle eyyi Jean Michel Sène kañum ɓuuri ala kañum wone top wonde ministre e gouvernement makko kanko Ousmane Sonko e noon sa nani mbimami non aɗa andi oɗo dossier mo Azer oɗo ɓuuri wulde jaw joni oɗo dossier Azer mo kalten ɗo en kaali ɗum ɗo ko ɓooyi mi haali ɗum ɗo mbimami Jean Michel Sène kañum ndeysan famani ko gaddaɗo tan totta boɗe o kono noon ko heddi ko eɗen gandi wonɓe caggal en mbi ministre mo ganduɗa ko baɗatnoɗo négocier avec président de la république par rapport e oɗo dossier mais jimmi yidema ko min ha joni mboɗo nanggui hakkude Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko ko complot ɗon ɗo mi yiyani noon koko mbimami ko waɗi on jarama non merci joni Allah jarama on jarama mawɗo vraiment on jarama je vais vraiment vous priver mbe sikki mbaynigu parce que technicien hulliti hoƴe majƴi gasi e laaɓi donc mataw dokkider ay tan inchallah talato paɗo e lewlawol communication banda musidɓe tedduɓe yewtande gasi e laaɓi ceerno assalamu aleykum wa rahmatullah